Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. الفصل 12. Dambugal 12ɓal ngal. الإيمان بالقضاء والقدر. Ko ngal yewtata ko fii gomɗingol ñaawoore Allah e hoddiro Allah ngol. Ñaawoore nden e hoddiroore nden. يؤمن المسلم بقضاء الله وقدره وحكمته ومشيئته، وأنه لا يقع شيء في الوجود حتى أفعال العباد الاختيارية إلا بعد علم الله وتقديره. Ngal ɗo dambugal ko dambugal mettungal faamude. Tawata haqqillaaji yimɓe buy yiltondiri, jiiɓondiri e ngal ɗo. Teppe mortike e ngal dambugal ɗo, moƴƴi non woopiti few. Hara non ko muutiiɓe e gannde, yaajuɓe haqqillaaji, mawnuɓe faamu. Kono sina Allah hawrindini on tigi, o mortoto e ngal dambugal ɗo. Ko waɗi no nanndiriɗaa, no nanndiriɗaa. Hoddiro Allah ngon e hoddiro neɗɗo on no jillondiri. Sa wattanaali yila, a innay piiji ɗin ko Allah tun wondi e waɗde. Kanko tun woni e hoddirde. Sa ndaariri senngo goo, inna a neɗɗo on ɓay ko kanko lannditortee ko o woni e wowlude kon e ko woni e huuwude kon. Bi maanaa ko kanko woni e waɗde. Ɗum waɗi ɗo yimɓe ɓen waɗi feddeeji tati. Fedde goo wi'i neɗɗo on o alaa suɓagol, o waawataa waɗde hay huunde, ko o majbuur, ko o doolaaɗo, ko o forsaaɗo, ko o waawaaɗo, ko wonaaɗo e waɗineede piiji ɗi. Naa kanko woni e waɗde, ko wonaaɗo e waɗineede, hay huunde alaa ko o waawi waɗde kanko. Himo wa'i wa fure yeeso lootooɓe ɗum, maa leeɓol si accitaama hakkunde ka weeyo ni, ka henndu no faalaa o naɓirta ngol, wonaa kangol anndi ka yaarata. Ɓee ɗoo ɓe inna aljabriya. Fedde ɗimmere nden wontiri ngoya senngo e ndee ɗoo fedde, wontiri gaɗa. Ɓen ɗon ɓe wi'i neɗɗo on, golleeji makko ɗin fof, kanko woni waɗande hoore makko, Allah alaa ton konngol few, Allah alaa ton hay huunde. Ko ɗum waɗi, si on tino nanngitireede ko woni waɗde ko boni kon, himo yoɓeede ko woni waɗde ko moƴƴi kon. Ɓee ɗoo yeddi hoddiro Allah ngon, wonde ko Allah woni e hoddirde golleeji yimɓe ɓen. Ko si Allah hoddiri si ñaama, ko si Allah hoddiri si ɗaanoɗaa, ko si Allah hoddiri si yaha, ko si Allah hoddiri si ara. Ɓe yeddi few, ɓe inna alqadariya. Fii yo mettu, ɓay ɓe yeddi hoddiro, ɓe inna hoddiroyankooɓe ɓen. Ɓe askintinna e hoddiro, e hoore ɓe yeddi hoddiro ngon. Fii yo mettu. Feddere tammere nden ko ɓen woni yiɓe goonga, inchallah ko ɓen jeyaɗen. Ɓe ƴetti ka be seeɗa. Ɓe tawti qadariya, wonde neɗɗo on, golle makko ɗen ko kanko on responsable muɗum. Imo jogii annuye, mo jogii miijo, mo jogii haqqille, imo jogii tere ko o gollira, o miijoto, o eɓɓay, o faalete, o añay. Telen ngon sengo ɗon ko kanko woni e waɗde. Kono ɓe tawti Jabriya en ngo e sengo wonde hoddiro neɗɗo on e eɓoore makko nden, e doole makko ɗen, e mbawdi makko ndin fof no tumbi e nder hoddiro Allah ngo. No waawi jooni e misal, almaami ɓen ka juulirde ɗo, ko kamɓe fewtata nde juulirde ɗo ka. Kono ko e ley fewjoore hombo ɓe woni? E ley fewjoore ligue on, masala. Ligue communal on. Ligue communal on kadi no jogii fewjoore, no jogii faale, no jogii ko ɓe watta, no jogii ko ɓe accata. Kono noon kamɓe kadi ko e ley koddoruye, e ley fewjoore, e ley faale ligue national on. Ligue national on kañum kadi no jogii ko waɗata, no jogii ko ittata, no jogii ko faala, no jogii ɗum ɗo, kono kamɓe kadi ko e ley laamu ngun, président on, ma premier ministre on. Ko ni alhaaliiji ɗin tombondiri. Si en wi'i jooni, almaami ɓen ɗo ɓe alaa hay huunde konngol. Ara en falji ka. Si en inni ko kamɓe watta de A à Z, alaa nokku goo ka ɓe diisnoto, alaa waawɗo ɓe waɗde hay huunde, ittintinde ɓe hay huunde, ɗon kadi ara en falji. Maanaa mum no wayi e misal ngal no raɓɓiɗira faamu hakkunde hoddiro Allah on e hoddiro neɗɗo on. No wayi wa hakkunde chauffeurjo on e otowal ngal, e moƴƴinɗo otowal ngal. Japonais on ko moƴƴini otowal ngal, Pradowal ngal. O waɗni ngal pineeje nayi, o wi ko pine nayi ngal dogirta. O moƴƴini fii yo ngal konsomu essence, wonaa ndiyam. O waɗi vitesse ko ngal dogirta kon, wonaa ngal feƴƴu 200 à l'heure, ngal waawataa feƴƴude ɗum. O eɓɓi eɓɓooreeji makko ɗin fof, ko faalaa kon fof waɗi e maggal. Jooni ngal addaama, ngal darnaama, ngal loowaama essence. E hino saabi. Chauffeurjo on ekkitaama haa waawi doginde oto. O jannginaama haa o woni mérite. O jonnaama permis. Otowal ngal darnaama, o darike. O inne ƴettu ngal otowal ɗo, naɓaa ngal haa Labe, artiraa ngal haa ɗo, men yoɓe ɗo 10 millions. Mo jogii ganndal makko no oto doginirte, himo jogii haqqille anndugol ɗo ko ko ɗuytetee, ɗaa ka ka ɓeydetee, ɗo ko ƴawgol ko nii warretee, ɗo ko cippagol ko nii warretee, ɗo ko nii tournirtee, ɗo ko nii tournirtee. Otowal ngal tun ngal waawataa waɗande ɗum hoore maggal. Jooni, kanko himo jogii faale makko ko o waawi waɗirde otowal ngal, kanko chauffeurjo on. Kono non o waawataa yaltoyde e nder faale moƴƴinɗo otowal ngal on, e nder faale makko on fow. So o wii jooni, ah, kanko jooni ɓay pine no satti, yo doginir pineeje tati. Kanko ɗum o faala. Marsay, marsataa. So ini ɓay essence on jooni no satti, ndiyan no weli heɓude, jooni o looway ndiyan yandi. Yahay, yahataa. Moƴƴinɗo ngal on ko anniyi ko yo ngal dogu ka leydi. So o wii kanko ɓay mo hawji pelle no ɗuuɗi, virage no ɗuuɗi, waɗay ngal ka hoore weeyo. Yahay, yahataa. Si oya ko wiino ko ngal dogata ko 200 à l'heure, o wii kanko mo hawji, a o waɗay 300 à l'heure. Yahay, yahataa. Idan mo bee maɓɓe no jogii faale. Kono kanko faale makko, kanko chauffeurjo on no e ley eɓɓoore oya nden. Eɓɓindirtaake hakkunde men e Allah, kono no faamora, ko ni hakkunde mashi'a meɗen e mashi'a Allah on, ko non wayi. No metti fii moƴƴi non, ko waɗi dalilji ɗin wonde ɗi hollay wonde neɗɗo on, ko kanko watta ko faala. Dalilji goo yahoya to holla wonde ko Allah woni e waɗinde neɗɗo on ko faalaa ko. Si naa on tigi waawu faamude moƴƴi, o yuɓɓindira ɗin ɗon, ka bee o jonnita haqqe e muɗum, on tigi yooloto few. Jooni ahlul haqqi, yimɓe goonga ɓen, ɓen no ƴetti hakkunde ɗon, wonde no woodi ko jiyaaɗo on muuyata, ko o faaletee o waɗa. Kono waawaa yaltude e nder faale Allah on few. Tawa o waɗay ko, tawa Allah faalaka few, Allah ɗum ɗon, Allah faalaka ɗum ɗon yo waɗu few. Kono o foola Allah fes. O foola Allah, waɗa, tawa, ɗum ɗo, Allah, ɗum ɗo moodi nani mi faalirano, kono alaa ko mi waawi. O ɗo ɓuri lan doole. Ɗum gasata? Tayib. Jooni noon o Jabriya, wiiɓe neɗɗo on ko doolaaɗo, yani so yari beere ko Allah hoddiri o yar beere, alaa ko mari feere. So waɗi zina kadi ko Allah hoddiri, si Allah hoddiri o waɗa zina be o waɗa zina. So wari goɗɗo kadi ko ɗum ko an ɗum Allah hoddiri. Yimɓe buy hannde, tentini fonctionnaire. Faalaaɓe dogde responsabilité ji ɗin, ko ɗon ɓe woni e bakorde. Ko Allah woni muuya naalan, ko Allah woni muuya ene, ɗe heewi ko Allah woni muuya, ko Allah woni muuya. Piiji goo, naawi ko Allah woni muuya, ko an woni anniyaaki. Ko ɗum paykun ngo wadduno e karamoko muujum, maître je muɗum. Awa, maître on yehi indi piiji ɗin fof ko Allah. Neɗɗo alaa ko waawi waɗde hay fus. Mo yari beere, tan mo fela mo. Allah hoddino yar beere, be o yara beere nde. Mo waɗi zina men. E piiji ɗi fof, paykun kun inni problème alaa. Paykun yehi faami rewe takko karamoko makko feƴƴa. Waali o immi wi karamoko makko bon ton. Baw! Ngaɓɓude ɗo. O yahin taw colli no wiira. Ko ɗum waɗi o wubbi yanugol makko. Ko Allah hoddino mi bantuma. Alaa ko mi waawi. Allah hoddino mi bantuma. Taari ko Allah hoddiri. O tawi ɗo, ɗum ɗo martaali. Tawi ɓe o yiltito. O anndi no tigi on jaka. E neɗɗo on kadi no jogii ko o duwa felireede e golle makko woni e waɗde kon. Maa si o moƴƴini, sabu honno o yoɓirte. Ko ɗum karamokoojo on faala en yewtude ɗo. O wi, "Yu'minul muslimu", julɗo on gomɗinay. O gomɗinay bi qada'illahi, ñaawoore Allah nden. Wa qadarihi, e hoddiro makko ngon kanko Allah. Wa hikmatihi, e ñeeñal makko ngal. Wa mashi'atihi, e muuyaande makko nden. Wa annahu, ko haani anndugol kon, la yaqa'u, yanata, maana waɗata, shay'un, hay huunde, fil wujudi, e ko woodaa ɗo ko e o aduna, huunde ɗo yanata ɗo, waɗata ɗo, hatta af'alul ibadi, hay golleeji jiyaaɓe ɓen ko ɓe woni e gollude kon, al ikhtiyariyatu, sunngoyankooji ɗin, yani suɓagol waɗa, ikhtiyar, ko waɗugol harna doola, harna a doolaaɗo. E moɗa tan, ina miɗo faala yaade Madina, e moɗa yaha. Woni ɗo faala ñaamude. Adana no mi ñaama, ɗanna ñaama. Ɗo faala heɗaade o darso hannde. Ara heɗoɗa. Ɗum woni afal ikhtiyariya. Ko an waɗani hoore ma, na goɗɗo ma waɗu. Na goɗɗo doolu ma inna be waɗa, sina ɗum mi warete ma, mi piyete ma, mi sokete. Hay ɗin golleeji jiyaa ɓen ɗi ɓe suɓii ɓe waɗani hoore maɓɓe, hay ɗin ɗi waawata wonde illa ba'da ilmillahi, so wonaa ɓaawo Allah anndii ɗum, ɓaawo ganndal Allah, wa taqdiri, e hoddiro makko, o eɓɓiino ɗum ɗon kadi be waɗa. Wa annahu ta'ala, wonde kanko Allah toowuɗo, adlun, ko o nunɗuɗo, fi qada'ihi, e ñaawoore makko nden, no o ñaawirta non himo nunɗi, o tooñata, wa qadarihi, e eɓɓoore makko nden, e hoddiro makko ngon, no o eɓɓirta piiji ɗin non, o lelna ɗi, no o ñaawirta yo ɗum ɗo o waɗu fewndo o saa'i ɗo, fof ko e hoore nunɗal, tooñe alaa ton. Hakimun, ko o ñeeñuɗo kadi fi tasarrufihi, e firlitagol makko, waɗa itta on, waɗugol ko haani waɗde kon, e accugol ɗon goɗɗum ngon. Wa tadbirihi, e fewjoore makko nden, ɗum ɗo ko ñeeñal o waɗirta, wonaa ko wona e waɗireede tun afawi. Aksu hakim, ko neɗɗo, yani afawi, waɗiroowo ni tun ashwa'i. Maƴa tun waɗa huunde, ko fii honɗum waɗanɗaa ɗum? Ah, mi waɗii tun. Fii honɗum? Waɗoran tun yandi, mi waɗu tun yandi. Hakim tawi, ko honɗum waɗanɗaa ɗum? Ko fii huunde kaari. Ah, way, ɗum ɗon, ko goonga ma. Ah, ɗum ɗo, ɗon, no haani waɗde sifa ɗum ɗo. Ko ɗum wiyetee gollitirgol hikma. Wa anna hikmata, wonde ñeeñal makko ngal, tabi'atun, no jokki, li mashi'atihi, muuyaande makko nden. Ko o muuyi kon, si o yiɗi yo waɗu, waɗi, taway ko ñeeñal waɗira. Ko ko haani waɗde waɗi. Ma sha'a kana, ko o muuyi kon kanko Allah wonay, wa ma lam yasha lam yakun. Ko o muuyaali kon wonata few. Wala hawla, Feere alaa. Wala quwwata, doole alaa, illa bihi, si wonaa kanko mo o jonni feere e mo jonni doole. Ta'ala, o toowi. Alaa heɓoowo feere, maa doole, maa ƴoyre, maa goɗɗum, ko o waɗira goɗɗum goo, hara na Allah moƴƴi e makko, o jonni mo ɗum nden feere ɗon e ɗen doole ɗon. Wa dhalika, ɗum ɗo, lil adillati naqliyati wal aqliyati taliyati, ko sabu daliji eggaaɗi e daliji haqqilleyankooji arooji ɗo ɗin tindinta wonde ko wi'aa ɗo ko, ko goonga. Julɗo no haani gomɗinde ɗum ɗo. Al adilla naqliya, daliji eggaaɗi ɗin, wahid, aranun ɗum, ikhbaruhu ta'ala an dhalika, ko kanko Allah tigi o humputugol ɗum, wonde kala huunde o eɓɓiino nde, o muuyi, o hoddiri. O humpiti en ɗum fi qawli, ka konngol makko ka wi'no ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim, "Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar." Menen, huunde wo huunde, piiji ɗin fow, men tagii ɗum e hoddiro, e eɓɓoore. Men eɓɓiino ɗum, ɗum ɗo ko fewndo ɗo waɗata, ɗum ɗa kadi ko fewndo ɗa watta, ɗum ko nii waɗirta. Piiji ɗin fof men tagi ɗum, men tagi e hoore hoddiro e eɓɓugol. Wa qawlihi azza wa jalla, konngol makko o teddi o mawni, "Wa in min shay'in", alaa wo e huunde, "illa indana", si wonaano ka amen ga, "khaza'inuhu", sottirɗe ngaluuji mun ɗin, khazina, kaka huunde maroto. Huunde wo huunde, arsike mun on, ngaluuji mun ɗin, nguure mun on, fow kaka amen ga woni. "Wa ma nunazziluhu", men cippinirta ɗum kadi, "illa bi qadarin", si wonaa e hoddiro, "ma'lumin", anndaango. Ko men cippinanta mo arsike, wonaa faale makko on dey, kono men hoddiri non, men eɓɓiino hannde ko 1 million arata, ko ɗum arata. Si mo faala 2 millions martata. Si men eɓɓi hannde ko kilo 10 o heɓata, ko ɗum o heɓata. O heɓata faale makko on, ko eɓɓoore ko Allah eɓɓi kon, ko ɗum arata. Wa fi qawli, e konngol makko ka o wi'i, "Ma asaba min musibatin", musiba heɓaali, yanaali, "fil ardi", ka leydi, "wala fi anfusikum", wonaa e hoore mooɗon, "illa fi kitabin", si wonaa hara on musiba ɗon no e ka winnda, no e deftere, "min qabli", ko adii, "an nabra'aha", nde men waɗata huunde nden, nde huunde nden yanata, nde men tagata nde. "Inna dhalika", tabiti wonde ɗum ɗo, eɓɓugol piiji ɗin ado ɗi yanude, hoddira ɗi, meesira ɗi, eɓɓa ko fewndo honde ɗi waɗata, honde ɗi yanoyta, ko honde ɗi tagete, ko honde ɗi maayata. "Ala Allahi", e hoore Allah, "yasirun", no newi. Anndi qadar, no waawi wano ingénieur ji waɗirta plan fii suudu ni, eɓɓoore, desina ɗum ɗo ko ni junndi mum, ko ni yanji, ɗum ɗo kadi yanji mum, ko ni pilier je ɗen, ko haa sabakaari baafe ɗen, ko ɗo wonata fenêtre ji ɗin, ko ɗo wonata, ɗo ko hurgo, ɗo ko salon, ɗo ko chambre, ɗo ko terrasse, ɗo ko ɗum ɗo, ɗo ko ɗum ɗa. Eɓɓira noon haa dow. Qada on noon aroya noon fii yo ɗum waɗu fewndo ka ɗum haani waɗde ɗon. Piiji ɗin fof Allah eɓɓino ɗi. O winndi kadi. Ñalaande kaari, ko yimɓe tel jibinte, ko yimɓe tel maayata. Ɗum ko kaari en, kaari en, kaari en woni maayooɓe nden ñande. Kaari en, kaari en, kaari en jibinteeɓe nden ñande. Ko yimɓe tel perdata, ko ɓe ɓe woni perdooɓe nden ñande. Ko ɓee ɗo e ɓee ɗo woni heɓooɓe nden ñande. E nden ñalaande ɗo henndu waɗay, ndu bonnay ɗum ɗo. Nden ñalaande ɗo ndiyan ɗan aray, fewndo o, fewndo ɗo kokke waɗay, ɗum ɗo e ɗum ɗo waɗay non, wano non non. Ɓorde ka tagoore nden fuɗɗaa ɗon haa ñande guutufal ngal wutta. Ko watta ɗo ko fof winndanooma. No adno e hadis sabuto e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maaki, ko Allah atti tagude kon ko karambol. Ɓaawo tagi karambol ngol, o inni yo karambol ngol winndu. Karambol ngol inni, "Mi winnda honɗum?" O wi, "Magadirul khalqi." Eɓɓooreeji tagu ngun fow, karambol ngol winndi. Wa fi qawli, e konngol makko ka o wi, "Ma asaba min musibatin illa bi iznillah." Musiba heɓaali, yanaali e hoore mo yani wo, So wonaa e hoddiro Allah, e duŋa e Allah. Allah newni yo ɗum waɗe, sinaa ɗum watta. Wa qawli, e konngol makko ka wi, "Wa kulla insanin", neɗɗo wo neɗɗo, "alzamnahu", men humindiri e makko, lazima, ko jogondirgol. Men falindiri e makko ta'irahu, wiiridooru e makko ndun. Fi unuqi, mi waɗi ɗum ka daande makko. Bi maana, talkuru golle makko ɗen, ɓataake golle makko ɗen no fali ka daande makko ɗo, o yejjitata ɗum, majjata ɗum, wujjataake ɗum, saamata. O qawli e konngol makko ka o wi, "Qul", wiiɓe, "Lan yusibana", heɓata men muk, "illa ma kataba Allahu lana", sina ko Allah winduno e amen wonde ɗum e heɓay men. "Huwa maulana", kanko woni jeyɗo men. "Wa ala Allahi", ko ka Allah, "falyatawakkalil mu'minuna", woni ko julɓe ɓen yo ɓe yowito. Julɓe ɓen yo ɓe yowito e Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi qawli azza wa jalla, e ka konngol makko ka o wi, "Wa indahu", no ka makko ɗon kanko Allah, "mafatihul ghaybi", sottirɗe ko wirni kon. Sottirɗe ko wirni kon, artikaaji ɗi heɓaaki ɗin tawo, piiji aroyooji yeeso ɗin, sottirɗe fii anndugol ka ɗum woni, e no ɗum woniri ton, e no ɗum ardoyta, ɗum ka ka Allah woni. "La ya'lamuha", anndataa ɗen sottirɗe ka woni, "illa huwa", so wonaa kanko Allah. "Wa ya'lamu", himo anndi kadi, "ma fil barri", ko woni ka njorndi kon, njorndi, yani leydi ndin ka yoori ton, ndi ko yoorundi, ɗon wi'a njorndi. "Wal bahri", e maayo. "Wa ma tasqutu", yanata, fukkataako, "min waragatin", kaakol wo kaakol. "Illa ya'lamuha", so wonaa Allah no anndi ngol kaakol ɗon, ko honto ngol wonno, ko honno ngol tettori, ko honno ngol yaniri, ko honto ngol yani. "Wala habbatin", yanata kadi abbere, wona abbere kadi, "fi zulumatil ardi", yana ka nder niɓe leydi, yanoya e gayɗe, yana e hakkunde pete, yana e kaalanji. "Wala ratbin", wona ko hecciɗi, "wala yabisin", wona ko yoori. Ɗum ɗo fof watta "illa fi kitabin", so wona no e deftere ko winda, "mubinin", ɓanngunde kadi. Ɗum ɗo fof winndanooma. Si kaakol tettoto, winndanooma ngol kaakol ɗo, ko ñalaande kaari ngol tettoto, ngol futta. Si ko abbere saamata, ɗum kadi winndanooma nde abbere ɗo nde saamay, ñalaande kaari, nokku kaari. Kala ko hecciɗi, kala ko yoori, fof si ɗum ɗo yooray, no winnda kon ɗo yoorata. Si ko yo hecciɗoy, ko ɗo hecciɗata. Wa qawli, e konngol makko ka wi, "Wa ma tasha'una", on muuyata, "illa an yasha Allah", so wonaa Allah muuyi. On waawaa gollitirde muuyande mon nden, faale mon on, so wonaa hara hawrondiri e muuyande Allah nden e faale Allah on. Rabbul alamina, jeyɗo tagoore nden. Wa qawli, e konngol makko ka wi, "Inna alladhina", tabiti wonde ɓen, "sabaqat", ɓe atti, "lahum", wonande ɗum, "minna", ka amen ga, "alhusna", moƴƴere, "ulaika", ɓee ɗo, "anha", ga yiite ngen, "mubaduna", ko ɓe woɗɗinteeɓe. Ɓe tawata attinoke ka amen ga windeede, wonde ɓee ɗo ko naata ɓe aljanna. Husna ɗo ko faanda ko aljanna. Ɓe men winduno law, wuri ngari ɓe jibinaaka taw. Wonde ko ɓe naata ɓe aljanna, ɓee ɗo ɓe woɗɗitoto yiite ngen ñande darngal ngal dari. Holli wonde Allah windino law ko ɓe naata ɓe aljanna. Wa fi qawli, e konngol makko ka o wi, "Walawla iz dakhalta jannataka", haani no fodduno, saanga naatuɗaa ka ngesa ma, "qulta inna ma sha Allahu", ko Allah o hoddiri. Ko Allah hoddiri, "la quwwata illa billah", doole ala sena immorde Allah. Ko ɗum ɓe yaɗi ɗo yewtere maɓɓe nden ka suratu Kahf. Julɗo on ko ɗum wi'i mo, oya dullunooɗo. O wi'i fodduno, haani no hara fewndo ka naatuɗaa e mba ngesa ma ɗo, "inna ma sha Allah", emba Allah jaaraama. Emba ko Allah muuyi ɗum ɗo ne, awa doole ala sina immorde ka Allah. Ɗum ɗo kala yiiɗo huunde nde hawni ɗum, heɓi ŋalaw e mum, tawi no foti, no laba, ko ɗum o haani wiide, "Ma sha Allah." Sabu yiitere bonde moƴƴa. Yitere bonde no waɗa batte. Gite bonɗe. Ko ɗum wiyete ko ñanne, ara na ñanne o, gite bonɗe. Gite bonɗe noon no wawi wa ñanne koy. Sa yii goɗɗo no woodi woɓɓe goo, ɓe tawata si yii hunde tun, nde juhiiɓe. "Ye? A yii hunde kaari?" Aray moƴƴa. Hunde bonay. Si wonti no anndi ko gite mum ɗen ko noon wayi, ko yii wo no, o tawi ɗum ɗo no fotani mo, no ŋalɗini mo, "Masha Allah." Ɗum ɗo kadi holli wonde hoddiro Allah ngon hii no woodi e. Wa fi qawli e konngol makko ka wiino, "Wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah." Men wonano meɗen feewa, yiita o lislaamu ɗo, yiita laawol peewangol, lawla an hadana Allah, so wona tawde Allah fewnii men. Holli jakko Allah fewnata. Wona wakkilaare ma nden tun, wona ƴoyre ma nden e haqqillaaji ma ɗin e kala banteyaagal ma ngal tun. Ɗiɗo dalilji fof Allah humpiti en ɗo wonde ko kanko hoddirta. Ko ɗiɗo dalilji noon jabriyankoɓe ɓen ƴetti. Ɓe ƴetti ɗiɗo tun, ɓe ndaari ngo sengo ɗo tun, ɓe inni ɗo fof ko Allah holli wonde ko kanko watta piiji ɗi fof. Lanni. Immum ɗum e dalilji ɗin ko tindinta wonde Allah ñaaway piiji ɗin o hoddira ɗi. Ikhbaru rasulihi sallallahu alayhi wa sallam an dhalik. Ko tawde nelaaɗo Allah o humpiti ɗum kañum kadi. Fi qawli ka maaku makko, ka o maakuno, "Inna ahadakum," tabiti wonde goɗɗo e moɗon, "yujma'u," imo mooɓindire, aw "yujma'u," no mooɓindire, "khalquhu," tagu makko ngun, "fi batni ummihi," ka reedu yumma makko, "40 yawman," balɗe 40 jeɗen, "nutfatan," tawa ko o toɓɓere. "Thumma yakunu alaqatan mithla dhalika." Refti o wona kadi heɗɗere ƴiiƴan wengilinde balɗe 40. "Thumma yakunu mudghatan." Refti o wona huyre teewu. Tawata hoore ala e muɗum, jungo ala e muɗum, koyngal ala e muɗum. "Mithla dhalika," wana ɗum kadi balɗe 40, woni balɗe 120. Ko ni Allah moɓindir taggu goɗɗo e meɗen ka teege yumma makko. On ti wona e balɗe 40 ko toɓɓere, balɗe 40 ko heɗɗere, balɗe 40 ko huyre. Si ɗon ni timmi balɗe 120, tawon tuma noon Allah ɗo noon yaltinde teroy koy. Formu ko on kun fuɗɗe muuleede, junkoy koy fuɗɗo sortaade koy, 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 ko wayi tawan noon. On tumaade si ɗum timmi, "thumma yursalu ilayhi al-malaku," refti malaikaajo immine haa e makko. "Fa yanfukhu fihi ruha," o wutta ruhu on e makko, kanko o wona tageede ka reedu yumma muɗum. So ruhu on si wuttaama ɗon, o fuɗɗo memminaade. "Wa yu'maru bi arba'i kalimatin." On ɗon malaikaajo imminaaɗo ka o ɗo, o yamire konnguɗi nayi. Maana o yamire piiji nayi. Ɗin piiji bi katbi rizqihi, windugol arsike o ɗo. O malaikaajo o wi'e windu arsike makko on fop ko o heɓata kon fuu. Wa ajalihi, e lajal makko ngal windu ko honde o maayata, ko duuɓi jelo o wuurata. Wa amali, e golle makko ɗe winda golle ko gollata kon fof ɓorde kadi ka o jibinoya ɗon ha ñande o maayi. Wa shaqiyin aw sa'idin, winda kadi siko o malkiseteɗo, ma siko o maleteɗo. Ɗon ɗon kadi winde, ɗiɗo piiji nayi no winde. Arsike on tigi on winde, lajal makko ngal winde, golle makko ɗe winde, siko o malaɗo ma siko o malkisaɗo kadi winde. Allah tawara Allah windino koye malaɓe. Fa walladhi, mi wondiri on, la ilaha ghayruhu, reweteɗo ala, Allahjo gongajo ala, si wona kanko. Inna ahadakum, tabiti wonde goɗɗo e moɗon, la ya'malu, himo golla, bi amali ahli aljannati, golle yimɓe aljanna ɓen. Hatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa dhira'un, ha tawa hakkunde makko e aljanna on lutta sina beru sogonal. Dhira, ni sogonal. O golla ha o hewta ka aljanna fayde. Ɗo ko wiya sogonal ngal, ko ɓattingol tun e haqqille meɗen. No annda hakkunde neɗɗo on e aljanna on, ɓay neɗɗo on no wuuri tawo, o maayaali, hakkunde makko aljanna on wawataake waɗeede sogonal ma wiye ko kilometre ji haa sabakaari. Kono fii hollu en no ɓatti, inne ɓeɗe sogonal. Ko tagrib. On tumaati, fa yasbigu alayhi alkitabu, ko windanoo kon atto e makko. Windanooma wonde ko o naata e ɗo yiite. O golli noon golle yimɓe naata ɓe aljanna haa lutti naatugol ngol. Kono ko windanoo kon attinoke. Fa ya'malu, o golla bi amali ahli nnaari, golle yimɓe yiite, fa yadkhuluha, o naata yiite ngen. La ilaha illallah. O timmira golle bonɗe, golle naata e ɗe yiite ɗe. Ko ɗum wasi inna al ibra bil khawatim. Tasakuye on koko timmira kon. Wa inna ahadakum, wallahi goɗɗo e moɗon, la ya'malu, ma o gollu, bi amali ahli nnaari, golle yimɓe yiite. Ko yimɓe yiite ɓen gollata kon, taa ko ɗum o gollata. Yeddugol Allah, waɗugol boneeji, albala'uji e pankareeji, o jokka ɗum. Hatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa zira'un, haa tawa heddaaki hakkunde makko yiite ngen sina ɓeɗo sogonal. Fa yasbigu alayhi alkitabu, kono ko windanoo kon atto e makko, wonde ko windanoo to ko o naata ɗo aljanna. Fa ya'malu, o golla bi amali ahli aljannati, golle yimɓe aljanna, fa yadkhuluha, o naata aljanna on. Ɓay Nelaaɗo maaki ɗum ɗo, goɗɗo inni, "Falimal amal?" Kono no goɗɗo yanganto Nelaaɗo? Hay on tigi woni habbo, ko windanoo ko. Si tawi woni on tigi golla e golle yimɓe aljanna haa lutta naatugol ngol tun, tawi windanoo ko naato yiite. Ɓoylito ɗon o golla golle yimɓe yiite ɓen ka, à la dernière minute, o naatoya yiite. Ka aljanna kadi, fayda yon tigi, yo o yondinoro ko windano, ko si Allah windino ko naata ɗo aljanna, taw tampin hoore makko, o naata aljanna. Allah windino ko naata ɗo yiite, ko yetti o, ko yetti be o naata yiite. On tigi terto, o ɓuttina kam bet, ka aduna ɗo. Goɗɗo wiye noon, Laaɗo maaki, "La. I'malu. Fa kullu muyassarun lima khuliqa lah." Golle, gooto kala no newani ɗum ko o tagira kon fii muɗum. Si windanoma ko o malkisaaɗo, golle malkisaaɓe ngara newani mo ha. O anndi no woodi nokkeeli goo ka tawata bonugol no metti fii haa feƴƴi. Kono si on tigi no tawi ko o malkisaaɗo, tawa e bonugol ɗon laawi ɗin weeɓitanay mo, weeɓitanta mo moƴƴi. Ko satti wo, ko satti kanko tawa ene hoyani mo. Woɓɓe goo kadi bonugol ko weeɓi wo, ko weeɓi. Si ɓe faalama bongol, ɓe yangotaa ɓe ronka. Ɓe faalama debbo janano, rewɓe fof mutay. Ɗaɓɓa haa o ronka. Yango haa, mi alaa sens. Alhamdulillah, ko amari sens. Ko ɗum waɗi, "Kullu muyassarun lima khuliqa lahu." Ani woɓɓe waɗugol kadi ko moƴƴi ko han newani ɗum haa hoorugol tenen e alkamisa, hoorugol ayyamul bid, waɗugol sadakaaji. Ko tawata no metti fii, mettani woɓɓe goo fii haa tawa kañum no hoyani ɗum haa. Woɓɓe suuma e karan, nde no gayna suuma e, haray ko woya njalla. Juuɗe e koyɗe yaltirta e suuma e. Woɓɓe si innama ɗo ittugol ɗo, yaltingol ɗo sapporu e juuɗe muɗum, no wawa ɓorgol leebol kinal. Ta woɓɓe kañum ittugol muuɗi no okkitira tun. Ayi. Kullu muyassarun lima khuliqa lahu. Ɗi daliji ɗo fof wano oɗo hadis en tigi, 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 bizzat. Oɗo jabriya en no jogiti ɗo ha ngaɗi ngayi. Inni, "Ey, ko sama kala." Neɗɗo on, ko wona aɗa waɗinede piiji ɗi. Ko ɗum waɗi Allah fota lettugol hay goɗɗo. Ta o waɗi on tigi boneji ɗi, ha o gano nangitira on tigi kadi. He jabriya, mo gomɗini ko ɓe wowli kon haray o tooñi Allah. Wa fi gawle konngol makko kanko sallallahu alayhi wa sallam li Abdullah ibn Abbas. O maakani Abdullah ibn Abbas, tawi mo waɗɗodi e makko. O maaki, "Ya gulamu, ko an yo suka, ko an yo suka. Inni no min uallimuka kalimatin, miɗo janngina ɗo konnguɗi." Laawol kisal ko laawol peewol. Maandi to ɗi konnguɗi mi wonma yewtude ɗo. "Ihfadillaha yahfadka." Reenu Allah, Allah reena. Mi ɓaana reeno e Allah, Allah reena. Reenugol Allah ngol ɗo ko rentagol e ko Allah haɗi kon. Wakkilo e ko Allah yamiri kon, annda Allah no wondi e muɗum ka wonɗa wo, gandal makko ngal humpitagol fii maɗa, e doole makko ɗen, e mbawdi makko ndin no wondi e ma kala ka wonɗa. Sa waɗi ɗum, Allah reenete kañum kadi. Ihfadillaha tajidhu tujahak. Reenu Allah, a tawayi mo yeeso ma. Si tawi ya reeni Allah, iɗa waɗi Allah no reenu ma, no aynu ma, eɗa renti e ko Allah haɗi kon, ya wadde ko Allah yamiri kon. Sa nga waha to ñiɗa e ma Allah wiɗa, "E Allah faabula hunde kaare," tawa e Allah no ɗon. Hitango wallete. O wi, "Idha sa'alta fas'alillah." Si a toroto, toro Allah. He ko Allah mari. Ko Allah woni okkowo. Allah ko o mari kon fop, wona fi makko o marani. Nemaji e moƴƴereji e jawle e ɓuttu e teddungal e ɗum ɗo e laamuji fop, Allah ko mari kon wona fi makko de. Ko fi men enen. Ko hay toroɗen oɗo. Himo mari, himo okka. O wi sa torto Allah. "Wa idha sta'anta", si a wallinoray, "fasta'in billahi", ɗaɓɓir Allah ballal. Sa ɗaɓɓay ko faabo ma, ko walle, ko tambito ma, ko ittane ande, ɗaɓɓir ɗum ka Allah nan. Ɗum ɗo ko tawata ko Allah tun waawi wadde ɗum. Ɗum ɗon wota torsena Allah de. Wota faabinor si wona Allah ɗon de. Kono ko tawata yimɓe ɓen no waawi wadde, hiɗa waawi toraade yimɓe ɓen, kono annda ko si Allah muuyi yo ɓe waɗane, si ɓe waɗane. Ko ɗum waɗi si yimɓe ɓen waɗanima moƴƴereeji ɗin, a jarnay Allah, non jarnaaɓe. Ɓay si Allah faalanooka yo ɓe waɗane, ɓe waɗantama ko ɓeeti wo. Ɗa faalne waɗane jooni goɗɗo moƴƴere ɗo, yango ɗa aron ka, alaa o yo few. Aade no faalno waɗde, kono o alaa sens, mi ronku. Wa alam, o wi anndu. Ɗum ɗo Nelaaɗo woni e yeetat ɗum Abdullah ibn Abbas, tawi ko paykum. Wa alam, anndu, anna al ummata, wonde mofte ɗen fow, law ijtama'at, si ɗe moɓondirino, ala an yanfa'uka, e hoore yo ɓe nafe, fi yo ɓe nafe, bi shay'in, huunde, lam yanfa'uka, ɓe wawatama nafude, illa bi shay'in, so wona huunde, kadi katabahu Allahu laka, gondi Allah windanima nden huunde a heɓayde. Si yimɓe ɓen fof moɓondiri fi wallitagol ma, ɓe wawama wallitagol e huunde tawta Allah winduno a heɓatande. Ko piiji ɗi Allah winduno wonde a heɓay ɗin, ko e ɗin ɗon ɓe wallitoto ma ha Allah non hoddira heɓa, rewna e maɓɓe. Wa in ijtama'u, si ɓe moɓondiri, ala an yadurruka, nde ɓe lorrete, bi shay'in, huunde, lam yadurruka, ɓe lorrotama, illa bi shay'in, sina huunde, kadi katabahu Allahu alayka, Allah windino nden huunde e hoore ma. Si ɓe moɓondiri kadi ɓe fop, mofte ɗen fof, attiɓe e sakkitiɓe, e fof ɓe haaldi, ɓe fotti yo ɓe lorre, ɓe wawan lorrugo so wona hara ko huunde Allah windino nden ɗon heɓete. O wi, "Rufiatil aqlamu", karame ɗin townitama. "Wa jaffati suhufu", ɗerel ɗin kadi yoori. Ka windanoɗon yoori, ko windira kon ƴawnama, nattama ɗum. Wa fi qawli, e konngol makko ka o maaki, "Inna awwala ma khalaqa Allahu", andu ko atti ko Allah tagi kon, ta'ala, Allah towi, alqalamu, ko karamol ngol. Ko ɗum ɗo Allah atti tagude. Fa qala lahu, Allah wi'ani karamol ngol, "Uktub", windu. Fa qala, karamol ngol wi'i, "Rabbi, jeyɗo lam, wa madha aktubu, ko honno mi windata?" Qala, Allah daali, "Uktub, windu, magadira, eɓɓereji, kulli shay'in, kala huunde, hatta taquma sa'atu, ha darngal ngal daro." Ɗo ha tuma darngal ngal dari, kala ko watta ɗo ko fop, eɓɓoreji ɗin fop windu. Wa fi qawli sallallahu alayhi wa sallam, e maako nela ɗon kadi fayinka o maaki, "Ihtajja Adamu wa Musa." Baaba men Adama e Annabi Musa ɓe hujjondiri, woni hujjondirgo mo ɓe addugol hujja. Ɓe yeddondiri mo ɓe sembiniri konngol mum ngol dalil, hujja. Qala Musa, Musa wi'i, "Ya Adamu, hey ko an yo Adama, anta abuna, ko an woni baaba amen. Khayyabtana, A sooyinii men. Ko woni sooyingol ko ɗaɓɓugol huunde nde faalaa ronka nde heɓude. Wa akhrajtana min aljanna, a yaltini men ka aljanna. Wiyna khaybatu amalin. Tamaw fuuyugol. En mba fuuyini tamaw amen. A sooyini men. A perdini men. A yaltini men ka aljanna. E Adama. Ndaari ko gerɗa. Ha, moodi. Aaden felata ben mum kono ɗo. Moodi, ɗon ɗo a defi men, ko men heɓi ɗo ko fof ko an fay, an defi men ɗum. Ndaari meɗen ari meɗen yango, meɗen gerda e Fir'auna, bandiiji, meɗen sonji, meɗen weele, meɗen ɗonɗe, meɗen hari ko ka aljanna, ko toon jibinanɗa men. Hari no meɗen e ɓuttu, meɗen e teddunga, meɗen e newende. E Adama, he babay. Ɗo men faamaali. Fa qala Adamu, Adama wi'i, "Anta Muusa, an ko an woni Muusa tigi. Istafaka Allahu, Allah suɓike ma. O suɓor ma bi kalamihi, haala makko kan yo o yewtu nana. Ɓay an sa yewti, o nana yimɓe fof, si yewti, o nanay. Kono an a nanay haala Allah kan. O suɓike ma ɗum. Wa khatta laka tawrata bi yadihi. O windiran ma deftere Tawrata nden junngo makko ngon." En mbaɗa teddine. Ɓaawo ɗum ɗo fof, talumuni, felaami, ala amrin, e hoore huunde, qaddarahu Allahu alayya, nde Allah hoddirno e hoore am, be nde yana e hoore am. Qabla an yakhluqani, Allah hoddiri nden e hoore am, ado o tagugol lan, bi 40 aman, duuɓi 40. E Muusa, e ko marɗa gandal ko fuu, ko Allah suɓi ma, teddin ma ko fuu, ko Allah moƴƴi e ma ko fuu, yiltoɗa felirami huunde nde Allah hoddirino e an, nde yana e an. Ado o tagugol lan duuɓi 40, o eɓɓino ɗum, o hoddiri ɗum. Ɗum yano yanon ara innami ɗon ko min waɗi ɗum. E Muusa, mi jiti moƴƴi. On tumati fa hajja Adamu Muusa. Adama heɓi hujja e hoore Muusa. Muusa fanki, ne jaka ko gonga babay. Falju. Ɗum ɗo holli wonde hoddiro Allah. Ɗum ɗo no jeya e Jabriya en ko jogiti hasatti ken. Wonde Allah hoddirino Adama, o yedday. Ngal leggal ngal o haɗi mo ta o ñaamu, o hoddiri, o ñaamay, feere laabe o ñaama. Maanaam ko ɗum Adama o holli ɗo Muusa wonde ko Allah hoddiri dooli mo yo ñaam, alaa ko mari feere, ko no mo felirta mo. Ɗon ɗo no jeya e hujjaaji e dalilji jabriyankoɓe ɓen. Tayib. Ɗum ɗo holli wonde Allah no hoddira ka. Hoddiro makko on kadi ngo laato ka. Tayib. Wa fi qawlihi alayhi salatu wassalam, o wa fi qawlihi alayhi salam, e konngol makko kanko mo kisi e woni e mun ɗum ko nelaaɗo, fi ta'rifil imani, fi anndingol en ko honɗum woni liman, woni gomɗingol. O wi, ko woni gomɗingol, ko woni julɗugol, an tu'mina billahi, ko nde gomɗinta Allah, wonde Allah no woodi. Anndira ɗum inɗe makko ɗen e sifaaji makko ɗin e golleeji makko ɗin. Wa malaikatihi, gomɗina wonde malaikaaɓe Allah ɓen kadi no woodi. Anndira ɗum batteeji maɓɓe ɗin. Wa kutubihi, gomɗina defte Allah ɗen ɗe o cippinno e hoore nulaaɓe ɓen, ko ɗe goonga. Wa rusulihi, e nulaaɓe Allah ɓen, gomɗina nulaaɓe Allah ɓen fop, ko ɓe goonga, ko Allah nuli ɓe, ko goonga ɓe adduno. Sa yeddi gooto, a yeddi ɓe fop. Wal yawmil akhiri, e ñalorma sakkitiɗon, gomɗina wonde ñalorma sakkitiɗon no woodi o aray. Wa tu'mina, gomɗina noon kadi bil qadari, hoddiro Allah ngon, khayrihi, moƴƴere maggo on, wa sharrihi, e wororde maggo on fof. Ko Allah hoddirta ko moƴƴi kon, ko moƴƴan neɗɗo on kon, e ko Allah hoddirta har no bonani neɗɗo on kon fof. Gomɗina wonde ɗum ko Allah woni e hoddirde. Ɗo kadi holli wonde hoddiro Allah ngon no woodi ka. Wa fi qawli, e konngol makko kanko sallallahu alayhi wa sallam, "I'malu, golle. Fa kullun, gooto kala, muyassarun, no newnana, lima khuliqa lahu, ko taganano kon fi muɗum." No wirde noon nane. Wa fi qawli, e konngol makko kanko sallallahu alayhi wa sallama, inna an-nadra, tabiti wonde fodoore, la yaruddu qada'an, ɗum yiltata ñaawore Allah. Igo awa Allah, mi fodiima hoorugol ɗo balɗe 10, fiyo ɓiɗɗo an o yo naato e Europe. Fiya hoore ɗen balɗe 10, Allah hoddino taw naato. O naatirota fi ɗum de. Wa fi qawli sallallahu alayhi wa sallama, e maaku Nelaaɗo ka o maaki, li Abdullah ibnu Qaysin, o maakani o gorko ɗo. O maaki, ya Abdullah ibnu Qaysin, ko an yo Abdullah ibnu Qays, ala uallimuka kalimatan, a accata mi yeeto ma konngol, hiya ngol ɗon konngol, min kunuzil jannati, ko e ngaluuji aljanna ngol jeya. Taban Abdullah ibnu Qays, o wi'ay, Nelaaɗo yeetola, anndugol konngol ngol tawata ko e ngaluuji aljanna jeya. Julɗo ɗaɓɓay ɗum ka. Bi maana, so a wowli konngol ngol, a heɓay ngaluuji ka aljanna. Neemaaji wonɗi ka aljanna ɗin, e jawle wonɗe ton ɗen, e teddungal ko woni ton kon, haray ɗa mari ton geɓal. Honno ngol konngol Nelaaɗo? O maaki wi'ugol, "La hawla wala quwwata illa billah." La hawla, feere alaa, wala quwwata, doole alaa, illa billahi, so wonaa immorde Allah. Ko mo Allah dolnini doole, no heɓa doole. Ko mo Allah jonni feere, si heɓa feere nden. Ɗum ɗo kadi holli wonde hoddiro Allah ngon no woodi. Wa fi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, e maaku Nelaaɗo ka o maaki, liman qaala, wonande on wi'unooɗo mo, "Ma sha Allah wa shi'ta," si Allah muuyi, a muuyi. Si an e Allah on muuyi, haray huunde kaari waɗay. Mi waɗay ɗum ɗo si Allah e Nelaaɗo jaɓi. Si Allah e Nelaaɗo jaɓi. Goɗɗo wii ɗo, si an e Allah on jaɓi, mi waɗay huunde kaari. Nelaaɗo wii mo, "Qul, wi'u, ma sha Allahu wahdahu," si Allah tun muuyi. Sa wattidan ton e Allah de. Si min e Allah men muuyi, ma si Allah muuyi, a muuyi, o waye. Si Allah muuyi tun. E riwaaya goɗɗo goo o wi, "Qul ma sha Allahu thumma shi'ta." Si Allahu muuyi, refti an kadi a newni. Kono wi'gol wa, ma sha Allahu wa sha'a fulanu, non wiyataake few. Kono ɗo ko o yiɗi addude ɗo ko hollugo en wonde muuyaande Allah nden no woodi. Tati on e daliiji ɗin, imanu mi'atil malayin, ko gomɗingol teemeɗɗe, miliyonji teemeɗɗe min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, immorde e mofte Nelaaɗo ɗen, min ulama'a wa hukama'a, immorde e karamokooɓe, e gannduɗuɓe faami, wa salihina e moƴƴuɓe, wa gayrihim e woɓɓe goo ɓe wonaa ɓee ɗoo. Ɓee ɗoo fof gomɗingol bi qada'illahi ta'ala, ñaawre Allah toowunde nden, wa qadari e hoddiro makko ngon, wa hikmati e ñeeñal makko ngal, wa mashi'ati e haajaande makko nden, wa anna kulla shay'in, wonde kala huunde, sabaqa ilmuhu, ganndal makko ngal artike e huunde nden, wa jara bihi qadaruhu, eɓɓoore makko nden, hoddiro makko on dogiino e nden huunde ɗon, wa annahu, e ko haani anndugo kon, la yakunu, wonata fi mulkihi, e laamateeri Allah nden, illa ma yuridu, so wonaa ko o faala, wa anna ma sha'a, wonde ko o muuyi kon, o faala kon, kana, wonay, wa ma lam yasha, ko o muuyaali, o haajaali kon, lam yakun, wonata, wa anna al qalama, wonde karambol ngol jara, ngol dogi, ngol winndi, bi maqadiri, eɓɓooreeji, kulli shay'in, kala huunde, ila qiyami sa'ati, haa daragol darngal. Ɓee ɗoo fof gomɗingol ɗum ɗoo holli wonde ɗum ko goonga. Ko dalil. Himo heewi addugol ɗum ɗoo. Miliyonji yimɓe no e ɓen karamokooɓe, no e ɓen jogi joomiraaɓe haqqillaaji yaajuɗi, miijitooɓe, inventooɓe, savantɓe, no e ɓen ɗon ɗin miliyonji ɓe gomɗingol huunde, ɗum no holli nde huunde no haana gomɗineede ko nde goonga. Ɓee ɗoo fof njofiɗata. Ka. Al adilla al aqliya, dalilji haqqilleyankooji ɗin. Inna al aqla, tabiti wonde haqqille, la yuhilu, salataako, Shay'an, hay huunde, min sha'anil qada'i wal qadari, immorde e fiyakuuji ñaawoore e hoddiro. Wal mashi'ati, e muuyaande, wal hikmati, e ñeeñal Allah ngal, wal iradati, e muuyaande fayin, wa tadbiri, e fewjugol. Balil aqlu, accu kan haqqille ɗen, yujibu, no waɗɗina, kulla dhalika, ɗum ɗon fof, wa yuhattimuhu, no tabintina ɗum, no tentina ɗum. Hattama, alzama, hattama, farada, awjaba, ɗiɗo fof ko gootum. Kullu bi maana ko waɗɗingol. Lima lahu, sabu ko woodani hoddiro Allah ngon e ñaawoore makko nden, e hikma makko on, e muuyaande makko nden, e fewjoore makko nden, sabu ko ɗum woodani min madahira, immorde e feeñanɗe, bariza, yaltuɗe, fi hadal kawni, e o aduna ɗo. Haqqille ko salotoo ko ko tawata gasataa wonde. Amma ñaawoore Allah nden e hoddiro Allah ngon no waawi wonde. Ko waɗi no feeñi, batte mum on no feeñi e o nde tagoore. No yaltiti. Taho tagugol nde tagoore e o alhaali ɗo, ɗum no holli wonde taguɗo ɗum on ko faaleteeɗo muuyoowo. Holli ko jon ganndal, holli ko ñeeñuɗo, holli ko jon doole, holli ko annduɗo. Annduɗo ko gasta waɗde kon waɗi no gasirta non. Ɗum no feeñi. Ɗimmun ɗum, al imanu bihi ta'ala wa bi qudratihi, gomɗingol mo kanko Allah toowuɗo on, gomɗina kadi ɗe doole makko, yastalzimu, no waɗɗina, al imana bi qada'ihi, gomɗingol ñaawoore makko nden, wa qadarihi, e hoddiro makko ngon, wa hikmatihi, e ñeeñal makko, wa mashi'atihi, e muuyaande makko. Sa gomɗini Allah, a jaɓi wonde Allah no woodi, a jaɓi wonde Allah no jogii doole, ko tagi nde tagoore ɗo kon fow, haray waɗɗike ma kadi fahin ɗon, obligatoirement haray be jaɓa wonde ko kanko eɓɓata piiji ɗin, ko kanko ñaawata siiña ɗi kadi ɗi waɗa. Sina ɗum haray ko gomɗinɗa kon ko sengo gomɗinɗa, haray jaɓaaki. Tati on, ida kana al muhandisu al mi'mariyu, si tawi ingénieur jo bâtiment, mi'mari, ko moƴƴinoowo cuuɗi, ma ponji, ma kanalji, sifaano ɗum. Ɗum woni muhandisul mi'mari. Ko ingénieur jo fii wurnutugol. Si tawi oo ɗoo yarsumu himo deesina, ala waragatin e hoore kaydi, saghiratin fanɗundi, rasman deesen, li qasrin wonande huɓeere, palais, minal qusuri immorde e kuɓeeje, paleeji, étage ji. Wa yuhaddidu lahu, o eɓɓana non ndun suudu ndu o deesini ɗon ka kaydi, o eɓɓana ndu zamana injazihi, e zamanu ko ndu waawetee moƴƴineede kon e muuɗum. O ene ɗo ko e nder duuɓi 2, ma e nder duuɓi 3. Hein? Summa ya'malu ala bina'ihi, refti non o daro e gollugol non mahugol ndun suudu. Fala tantahi al muddatu, dumunne ka o eɓɓunoo ɗon, allati on haddadaha mo o eɓɓunoo, on dumunne mo o eɓɓunoo, o happi, o lannata, hatta yakhruja, haa yalta alqasru, suudu ndun, huɓeere nden, minal waragati, ndu yalta wonde ka kaydi, ila hayyizil wujudi, ndu aroya e aduna woodaaɗo, ndu ara e yaltita. Hayyiz ko espace. Ndu ara e espace woodegol inne hino ndu. Tawa ara e uddita baafe ɗen yi'aa ndu, naata yalta. Ɗo e dumunne mo o eɓɓunoo on, si ko duuɓi ɗo wiino, ɗo e ɗin duuɓi ɗi timmude, taway suudu ndun iwti wonde e kaydi, ndu wonti e ka terrain. Si tawi hay oo ɗoo no waawi waɗde ɗum, hein? Wa tibqa ma rasama, hara kadi no nanondiri net, no feppondiri e no o desinirnoo non. Alal waraqati e hoore kaydi ndin. Bi haysu nokku la yanqusu ɗuytataako shay'un hay huunde, wa in qalla hay si no fanɗi, hay si ko 1000 mètre, ta ɗuytaaki. Wala yazidu ta ɓeydataako kadi. Si tawi hay neɗɗo on no waawi ɗum, o ingénieur jo ɗo, jannguɗo Sorbonne ma janngoy ɗo, honno wiyetee Québec ma kala ka o janngiroy. Tawi mo waawi desinde ɗo e étage mo 15 étage, bal jooni 180 étage. eɓɓa fow fenêtre ji ɗin, baafe ɗen, couloir ji ɗin, e ascenseur ji ɗin ka wonata, piiji ɗin fof eɓɓa kum bee hara hay huunde mankata. Daroo kadi eɓɓa dumunne ka ɗum ɗo waawete waɗeede, kalkila kadi piiji ko ɗum gollitirte kon fof. Ɗum golliree noon, kum bee si arii mesuré haa ka wi'aa ɗon waɗa ɗon, suudu ndun yaltoya, tawa hay nokku luutondiraa e ko eɓɓunoo kon. Si tawii neɗɗo no waawi waɗde ɗum, Allah ronka kañum waɗde ɗum? Allah ronkataa de. O wi'i, "Fa kayfa, ko honno noon yunkaru, yeddirte ala Allah e Allah, Allah yeddirte an yakuna nde wonta kadi kataba gonɗi o winndino magadiral alami, eɓɓooreeji tagoore nden, ila qiyami saati haa daragol darngal ngal. Summa li kamali qudrati, refti ka timmugol doole makko ɗen, wa ilmi e ganndal makko, yakhruju dhalika, ɗum yaltoya, yakhruju dhalika al muqaddaru, kon ko eɓɓaa ɗon, ko hoddiraa ɗon kon yaltoya, tibqa, hara no nanondiri, no feppondiri, no hawrondiri, ma qaddaro ko eɓɓunoo kon, fi kammiyatihi, ka ɗuuɗugol mum, wa kayfiyatihi, e noone muɗum, wa zamanihi, e fewndo mum, wa makani, e nokkuure muɗum. Wa ma al ilmi, wondude e anndude, bi anna Allah, wonde Allah taala o toowi, ala kulli shay'in, kala huunde gari ɗum ko wawɗo. Ɗum hara haqqille no saloo ɗum ɗo? Haqqille saltaako ɗum ɗo. Idan, madama haqqille jaɓi ɗum ɗa, he, yo haqqille jaɓu ɗum ɗa kadi nani. Allah yo haqqillaaji men ɗin jaɓu hoddiro Allah ngon e muuyaande makko nden. Kono ngal ko yumbiti ɗo kon, koko metti faamude moƴƴi no mi inniri on non. Ɗum ɗo no hatonjini e janngeede. Puisque ɗo, o wi'i en tun en gomɗi hoddiro Allah ngon e ñaawoore makko nden e muuyaande nden. O naatnaali e détail ji. Ka defte tawhid, defte aqida, ɗum no fense fense na moƴƴi moƴƴi non. Ka hoddiro Allah, hoddiro Allah ngon no waɗi nooneeji ɗiɗi. No woodi ko wiyetee almashi'a alkawniya. No woodi ko wiyetee almashi'a alshar'iyya. Hoddiro Allah fii waɗugol piiji ɗin, tagugol piiji ɗin, moƴƴingol piiji ɗin. Ngon hoddiro ɗon, ɗum ɗon tultata ko bee waɗa. No woodi hoddiro Allah fii ko o fawi en kon yen waɗu. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ko o hoddiri kon yen juulu, ma yen hooru, ma yen hajju, ma yen zakku, ma yen waɗu moƴƴereeji, ma yen rento boneeji. Ɗum wiyetee almashi'a shar'iyya. Ɗum ɗo yatakhallaf. Himo yiɗi yen juulu. Kono o doolaa en. Sen faalaa juulde, sen a ñaccen ɗon. Ɗon yiɗugol makko ngo, muuyaande makko nden no waawi waɗeede, no waawi ronkeede waɗeede. Ka raɓɓiɗi ɗon, ngal dambugal no haani janngeede moƴƴi. Hara ko defte winndaaɗe fii muɗum tigi tigi, si naa ɗum, on tigi yanoyay e faljere. En torike Allah, Allah tan yani e faljere. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Bismillahi rahmani rahim. Oɗo o lanndi wonde so ɓe yehi ka koppi ɓe ɓanti ɓe ka julde, ko moye woɓɓe goo no jiɗita ɗon juuɗe, moye woɓɓe kay no jittina juuɗe. Ko honɗum woni goonga on? Woɓɓe lanndi ɗo o, iɓe yi'a si tawi juuloowo on, juulooɓe goo, ɓe ɓantike e ruku on. Ɓe ni, "Sami Allahu liman hamida." Wo woɓɓe fiɓita e juuɗe ɗen. Ni. Woɓɓe kadi accita e juuɗe ɗen. Ko honno e mum selli? No yeddondira ɗin ɗon ɗiɗi, honno e mum ɓuri moƴƴude? E hoore ɗin ɗon konti waɗi wo, na wonde ma bonna julde few. Ɗum kam no fotna bonnata julde. Hadis araali précisé ɗo laɓɓini poy, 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 poy. Si on tigi ɓantiki ka ruku, ko on to watta juuɗe ɗen. Araali. Ko ɗum waɗi karamokooɓe yeddondiri. Cheikhul Albani inni ko yon tigi accita juuɗe ɗen. Imo defandi ɗum ɗo moƴƴi. Cheikh Ibn Baz en, Cheikh Uthaymin, karamokooɓe ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, ɓe wi ko on tigi tamutu juuɗe ɗen. Mo bee no jogii argument. Kono mi sikki dalilji ɗi wiiɓe yonti tamutu juuɗe ɓen, ɓe dallinori ɗin, yani umumu on, ko ɗon ɗon ɓuri jogaade doole. Naam. Min ka maako ɗon ɗa, si yimɓe no waɗa baɗɗe. Jooni o faltaaki, est-ce que ko on tigi no haawi on, yitere makko nde watta batte? Si tawi ko ɗum ɗon, est-ce que hara himo mari junuubu e ɗum? Woɓɓe wi ɗo ka wiɗen ɗo yitere no mari batte. Si tawi yi'uɗo haawi on, tun bone yani e ko o yi'i o haawi kon. Si tawi kanko yi'uɗo haawi on mo jogii bakkaatu. Si tawi ko ngañaniindi, o ndaari ɗum haa o muni, tun gite makko ɗen waɗi batte e ɗum, haray mo jogii bakkaatu. Si tawi noon fepponiri tun, kanko o miijaaki ko boni, o yii tun tawi no fotani ma, o inni, "E mbarno e ndu suudu labaane." Tun yiite huɓɓi. "E, ngal otowal no labaa moodi." E, Allahu akbar. Tun ngal waɗi accident. Ɗum walaa bakkaatu. Kono, si mo anndi himo jogii on e tagudi makko ndin ko non wayi, no woodi woɓɓe goo ɓe ko non ɓe wayi. Si ɓe ndaari gite nii tun, haray moƴƴa. No wona e leƴƴi. Karamokoojo amen jannginanɗo men Saudi toon, Cheikh Fayhan Mutayri, karamokoojo anndaaɗo, ko o bunɗo, hewti mo wumugol ngol, kono ɓe ɗuuɗaali yiide hunjiiɗo hewti mo. Ko o jannginano men fiqhul usra, yani kitabul nikah wa talaq wal ila wa kada. Ka Mughni men janngayno, si wonde ko min janngayno, wonde ko goɗɗo caadiyenje, no wiye Moussa Sugayi Fat. Ka si men janngude, si a diwi, falji masal, ma a diwi kalima, ma harf, o wiya qif. O ƴetto e ɓaawo to, o sogga ɗo ŋaawa bindi ɗiɗi. O reena de kanko. Ko haafis. E Allah no jarribornoo mo kadi waawugol moccugol o seytaane moƴƴi noon. Sabu na sifa moccooɓe men ɗo ko moccere ɗo waɗa captage e samakalaaji e penaale. Kanko tawa o yoɓinta few. Wonaa ɗum kadi no métier makko on. Ko jannginɗo ka jaamiya, jogi njoddi makko ndi. Kono mo wallitoo. Kono so o nanngii ɗi, e mo sonjani moƴƴi noon, ɗi yalta e few. O inni men e darsu goo, ɓe jogii leñol goo no ɗon, mi yeggitii innde leñol ngol. Kamɓe e Banu Juhayna, Juhaynayankooɓe ɓen, Juhaniyankooɓe ɓen, ɓe woɗɗondiraa koɗooli. Kono ɓeeɗa kañum ko hoɗiri ko iwrugol yaltugol Madina yaara Riyad, hara ko laawol kingol ngol, na laawol kesol ngol ɓe waɗi jooni autoroute on. Saa'i mi rewi ɗon laawol gootol, e rewgol ɗon yaha Riyad fayda kilo 900. O yeeti men ka koɗooli maɓɓe, o inni ɓen leñol no ɗon, ɓe ɗuuɗaa foti, kono ɓe jarriba, ɓe jogii gite bonɗe. Si ɓe yii jooni, ɓe wi, ɓe ndaari jooni wano otowal, ɓe inni ko ka senngo ñaamo. Ka senngo ñaamo, puttini kadi ka senngo ñaamo. Ngal waɗay accident. Pineere goo fettay ka senngo ñaamo. Si ɓe waɗi fayda, a sikkay kural. E hoore wonaa mbileyagal ɓe janngi few. Kono ko noon ɓe wayi. Ko tawi tawi. Sifanno men piiji buy, so wonaa wano kanko mo mi hoolornoo mo noon, ɗin piiji mi jaɓataano ɗi few. On so a hoolike goɗɗo ko wola ma, so tawi no diwi haqqille ma ɗen wonde, a jaɓay. Naam, ɗum ɗon, en anndi Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, ñande goo mo fokkiti mo e voyage, ɓe yahi haa nokku goo e ndiyam, beeri ndiyam. E o yi o yimɓe no tustusunoo e hoore goɗɗo. O wi, "Kori jam?" Ɓeyni ko kaari faɗɗaa ɗo. Tawi mo ɓorti fii lootagol. Ɓorti dolokke dow joom. Goɗɗo noon no ɗon, o ndaari ndu ɓanndu, tawi ndu no labaa, no foti, no jalbi, no ɓowri. Ndaari ɗum haa ɗumani tun, o yaɓ piiti faɗɗa. On tuma ati o lanndi noon, "Man minkumul ayn? Man lahul ayn minkum?" Ko hombo e mon jogii gite bonɗe? Goɗɗo ndaari mo gite bonɗe, goɗɗo inni ko min. Ɗum Nelaaɗo maaki yo salligo, kanko on jogiiɗo gite bonɗe ɗen. Salligo, mana o sooɗo, o loota yeeso makko ngon, o loota lewñarkiiji makko ɗi ga. No wi'a hay ka hakkunde ka buse makko ga, o loota, o waɗa ɗum e ndiyam, oya loote yarne. Oya waɗi ɗum, ɓe looti, ɓe yarno, oya immi. O inni ko honɗum neɗɗo mo, goɗɗo e moɗon warata siɗɗo muɗum. Sa yi sifa ɗum, hayna masha Allah. Sa inni masha Allah, aray lan, lorrata fesande kadi. Masha Allah, tabarakallah. Tan ɗon ɗo ko hunde woodunde. Wona ko janngana, kono Allah no waɗi ɗum e woɓɓe goo. Naam. Aɗa o ina sellata goɗɗo itta sadaka o toro yo Allah o ndikkimo e nawnaare nde o woni. Woɓɓe lanndi wosi tawi no sella ka goɗɗo itta sadaka, toro Allah yo Allah ndikkimo nawnaare nde o wondi e mum. Ni no sella. Yo taw tun hara na ndaroɓe wi yo ittu on sadaka, ƴette ɓeyaaɓe ɓen, hara na ton o yahi o limoyi. Yo taw hara na hoyɗinotooɓe, ma hiitotooɓe, hara na ɗum o anni o tun. Neɗɗo no haani, so heɓi maapunde, nawnaare no jeya e maapundeeji ɗi. So heɓi maapunde, o ɓattora Allah dewal ngal Allah yamiri, yo jiya ɗon waɗan mo, on tuma ɗon o toro Allah. Naam. Eɗo ko goɗɗo, o wujjayno ɗon nayi. Ko o yalli, tawi no nganndaaki, est-ce que no sella ko on ɗon ñaami sadaka mon ko yalti? Masalan, anndaa ko o wujjayno nayi jooni. Hari o wujjay ka haa jooni? O wujji, kono o anniyaaki waɗugol ɗi sadaka. Gantima ɗo noon, o nodda wano karmokooɓe ni, ɓe waɗan mo du'a, ɓe hirsa ɗum, ɓe ñaama. O an hara ɓe annda. Si anndike noon, est-ce que haray no sella nafagol ɗum? E wiide ko wano yette so jooni e misal, hara ko wujjayno ɗo nayi. Awa, imo anndira noon ko pippittoojo wujjugol nayi. On to Alhaji Ibrahima, Alhaji Ibrahima no fotno ara ɓe ɗon kadi. Alhaji Ibrahima Daara Labe ɓe añi wujjooɓe nayi ɓen. Wujjooɓe nayi ɓen, ɓe wi kala ko ɓe miijani ɓe e sonja ka aduna ɗo, ɓe tawa ɗum ɗon no fanɗi. Ɓe faalte tooni ɗon kadi. Abuna ko ɓen yewno nayi maɓɓe ɗin, tawi ko ɓe fayɓe, awa ben maɓɓe faatike. A mimi jooni noon oɗo wujjayɗo nayi, wonoya noon e ñande goo tun o waɗa sadaka. O nodda yimɓe ɓen, yo ɓe ar ɓe ñaama. Sabu an mo anndaano fii mum, on noon so ari o ñaami, huunde jokkaama. Kono jooni ko annduɓe ɗum ɓen noon jooni ɓe anndi he o ko wujjayɗo nayi ɗi. Taw si o sadaka ɗo, nanage wujjaange. Yalno sello ka on tigi ñaama ɗon, o woye. Wonande annduɗo ko wujjayɗo nayi, so o waɗi sadaka nagge, ɓay a fellita wonde na wujjaange. Sellata ka ñaama. Si tawi nayi a felliti ngeeɗo o wujjaange. Himo wowno wujjude, kono na ɗin ɗon noon ni few. Ngeeɗo no heɓori noon kono laaɓiri dagori pos. Sella ka ñaama. Si innama jooni kala waɗowo ko boni, hay so waɗoyi ko moƴƴi, hannde kadi ko moƴƴi makko ɗon ko nayo ƴettu. Ha, en fof ko men kon wallinte. Ka, ko noon yo taw on tigi no anndi ngen nagge ɗon hirsaange ɗon, ngen ɗon kono laaɓiri pos dagori selli ken nge heɓori. Ko julɗo wujjoowo, naam, ko bonɗo, kono noon ko o julɗo. Julɗo waɗi sadaka, tawi ko laaɓi waɗi sadaka, ko dagi, so noddiima e muɗum, no jeyaa e haqqeeji julɗo wonde hoore julɗo ɗin makko, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, e haqqeeji jeego, hadis o ɗo ka Sahih Muslim, "Wa idha da'aka fa ajibhu." So o noddiima e haaju makko, e sadaka makko, e peera makko, e dennabo makko, nooto. Naam. Ɓe wondema ka ɗuma ɗo ka babul qada wal qadar on fecci ɗo yimɓe fecce tati. Feccere goo inte ɓen al qadariya, feccere goo inte ɓe al jabariya, ko hon woni feccere tammere nde? Feccere tammere nde min ko ahlul haq, ko enen. Min ni fecce, jooni e oɗo en fecci, yimɓe ɓen ɗo ka babul qada wal qadar, en waɗi fecce tati. Al jabriya wal qadariya. Wo homɓe feccere tataɓere nden? Al wasatiya. Min ko ɗum min ahlul haqqi. Ɗum inni ɓe ƴetti seeɗa e juuɗe ɓeeɗa, ɓe ƴetti seeɗa e daliji ɓeeɗa, ɓe piitindiri. Ko ɗon woni goonga kan. Senngo goo neɗɗo on no jogii mashi'a. Senngo goo o mara mashi'a. Senngo goo mashi'a Allah on ko nafiza la mahala. Sengo goo ko mabniya ala shar. Tatakhallaf. Yani ahlu sunna wal jamaa ko ɓen ɗon woni feccere tataɓere nden. Taban no toon ko ɓe wiyeteɓe murji'a, alladhina arja'u al iman, al ma'asiya la yadurru. Honno? Yejjiti. May. Ko woni, serti seeɗa. Ko no sennidiri e al qudratu wal mashi'a? Al qudratu wal mashi'a, est-ce que no serti? O ɓe landi kon sendi al qudratu wal mashi'a. Al qudra ko doole. Mashi'a ko muuyugol, ko faalegol waɗugol. Faalegol waɗugol e heɓugol doole, waɗirgol doole ɗe no serti. Ka? Faala yahude Madina. Ɗum noon woni mashi'a. Heɓugol oto ƴetta na, huɓɓina oto ma on yaha. Ma yaha darɗa ɗa waɗa ni, taxi on daro ƴawa ɗon, yoɓa paas yaha. Ɗum ɗon woni qudra on. Ɗa ko anniyagol, miijagol waɗugol, ɗa ko heɓugol doole waɗugol ngol. Si tawi noon mi sikki ko faala wiide ko alqadar. Alqadar. Hoddiro, si ko qadar on o faani, na qudra, ni qudra e qadar no serti. Awa gasi. Si tawi ko qadar on no ngara ko, ɗum qadar ko eɓɓoore, ko waɗugol plan. Awo ko qadar ko faani. Qadar. Ko ɗum ko qadar on ko eɓɓugol ngol. Waɗugol innugol bon janngo, janngo bimbi, e min mo mi itta kooƴe. E 8 heures. Ha 8 heures 30. Bon, 8 heures 40, mi yalta ka suudu ɗo. Mi yaha, mi rewana ɓeya ɗa. 9 heures, mi yaha mi ƴetta oto. 10 heures, mi hewta Madina, mi uddita magasin o. Mi yeeya toon ha 18 heures, mi arta. Ɗum ɗo woni alqadar, eɓɓugol ngol. Alqada noon ko ñaawugol waɗa ɗum ɗon tigi, tanfiid on. Ɗo ko sonnaajo mo tori du'a, kanko e moodi makko ɓe fottaama moƴƴa. Ɗon noon o jiidani ko mo ɓiɓɓe tato. Ɗon ɗo hakkundeeji maɓɓe, wannaa kala mo tori du'a yo Allah fottindin. Mi kalani ne. To. Ndeke moƴƴo ɗon ɗo. Suka goo kam ɗo mo jogii kalfin, kono noon o gerdiima haa haray kam kadi mo tori du'a. Alaa ko ɗo lande ɗen hatti ko. Ko mi paase lande ɗo. Yimɓe no landoo la moƴƴa, ɗi o ko kaa ko. Ɗum ɗon ko anndi ko Tawi landal sakkitingal ngal ɗo awa, maga, al akhir. Woɓɓe lando fii o Coca Cola. No woodi buy e iññimɓe Coca Cola. Fodde ko mi humpiti kon, iññimɓe Coca Cola on, ko piiji ɗiɗi ɓe iññiniri. Ɓan Coca Cola alaa toon ko bonnata haqqille. Kala ko yarete tawi wonaa tooke, lorrata ɓanndu ndun, bonnata haqqille ɗen. Nas araali wi ɗum ɗo ñaama, yarataake, alaa no dagi. Ko noon lasli on. Kono wonɓe e wiide Coca Cola on ɓe yarata, ɓe yiɗa, fodde ko mi humpiti kon ko piiji ɗiɗi. Aranun ɗum, ɓe inni wo ko société juif ɓe, ko alyahuudu ɓe jeyi mo. Fayda ko ɓurata noddude e ɗum ko jogiiɓe fikra Ikhwanul Muslimin. Jogiiɓe fikra Ikhwanul Muslimin, ɓe heewi kittugol ɗum ɗon ko waɗi, ɓe inni jooni alyahuudu ɓen, ɓe waɗi ihtilal Palestine, yani ɓe occupi Palestine, ɓe colonise ɓe. Jooni noon o usine ɗo ko Amérique o woni, kono ko juif ɓe ɓen jeyi mo. Jooni noon soodangol ɓe ɗum ɗon, ɓe marsina ko ɓe heɓi bénéfice kon, ɓe ƴetta, ɓe sooda aalaaji, ɓe yaha ɓe wariroya julɓe ɓen, ɓe inni salo ɗen jooni yargol ɗum ɗon. Haray en haɓii ɓe telen ka économie. Ɗum miɗo anndi no woodi e maɓɓe buy wowlooɓe ɗum, ɓe mi nanata no wowla ɗum. Woɓɓe goo innimmi, wo matière goo no wattee nder ton. On matière ɗon fayda hay gollooɓe ɓen ɓurɓe ɗuuɗde ɓen ɓe tawataake haa ɗum wattee. Ko kamɓe ko'e ɗen, kummaluuji ɗin, ko ɓen anndi on gunndoo ɗon, ko honɗum matière honɗum ɓe wattata nder ton nde ɓe watta. Ɗum ɗon mi annda, mi heɓaali tigi tigi ko woni haqiiqa, ɓay wonaa gollooɓe ton ɓen haalani mi ɗum. Ɓe wi noon no woodi toon e nder société on, annduɓe ɗum ɓen on gunndoo ɗon, ɓe ɓuraa yimɓe 10. Ɗum ɗon mi nani ɗum, woɓɓe wi ko ɓay ɓe anndaa ko wattete ɗon, ko ɗum hayta ɓe yara. Tawi Pepsi, Fanta, est-ce que hiɗa anndi ko waɗa nder ton kon fof? Hiɗa tawa haa waɗa? A tawaaka. Ɗo, e wi'ugol jooni awa ko ɓay ko alyahuudu jeyi. Si ɓe en soodaniiɓe, ɓe heɓi bénéfice, ɓe ƴetta ɗi mbuuɗi, ɓe haɓiroya julɓe ɓen. Si tawi ko ɗum ɗon wonaa Coca-Cola tun woni en yarata de. Haray piiji bus en huutorta, sabu na piiji bus ko kamɓe jeyi. Imma ko kamɓe, maa ko aliyeeɓe maɓɓe jeyi. Ka lasili al kufru millatun wahida. E fof ko ɓe gootum. Sa wi'ay a ɗum ɗo a gollitirta, e to ɗaɓɓa lonto muɗum. Nde a wi'a yimɓe ɓen accite ɗum ɗo, be jonnaɓe ko ɓe jogo. Sa tuttinay ɓe ɗum ɗo, a jonnaɓe ko ɓe maɗɗo. Jooni noon enen julɓe eɗen jooɗi, hay huunde en feere ngalaa e waɗde. Ko eɗen habbi tun ko adda o. Si en wi kadi en wona eɗen e wiigol en holla e mettere fii ɗum ɗo en ƴetta, ɗum ɗo en ƴettata. Heege wara en jooni. Almi ka raɓɓiɗi ɗon Coca-Cola o nano mon harmi. Few. Coca-Cola e Fanta ko gootum. En annda moƴƴinɓe ɓen ko honɗum ɓe moƴƴinani, si ɓe heɓi mbuuɗi bénéfice o ko honto ɓe watta ɗi, en annda. Kala sil no dagi yargol. Naam, haray non on ko windetee ɗum. Non, hari ko ɓeydugol senngo on Coca-Cola ɗo. Awa, so tawi no woodi ko ɓeydi. E faandunde nde, ko famille jeyi. O fawi e ma tun gunndo, ko ɓe mara hakkunde maɓɓe, kamɓe lottondira ɓen ka ɓe guura. Ko ɗum waɗi, si nde ɓe waɗa on produit ɗon, ko kamɓe tun tawe. Ɗimmun ɗum, so wattani la Mercedes, usine ma ton ko nder leydi waɗa. Nder ton, golloɓe fof no mara, no waɗi nder ton logement. Ɓen ɓe yaltata nder ton. Donc, no woodi piiji ɗi portoɓe ɓen ɗi ɓe waɗata, hara ko gunndo, ɓe jaɓata technologie o yilto. Donc, ɓe mari sifa ɗin piiji. Hara na wini ko harmi, ko Na ko harmi. Ko fii marché maɓɓe o, fii marché maɓɓe o, yo marché, ta goɗɗo. Voilà, parce que produit on ɗon o, hay sifa makko taw ala. E produit ji o fof. Ouais. Kasi ɓeeɗo ɓeydani en, yani, Coca-Cola, yani ko famille jeyi. Wano woni no Mercedes, ko famille jeyi, haray, mo be, sino moƴƴinde huunde, sago mum, na yimɓe fof anndu gunndo on noon, sago ɓe moƴƴina sifa muɗum. Haray marché on boni. Monopole gol ɗum ɗon noon, ɓe jogii produit, sago maɓɓe na yimɓe ɓen anndu on produit ɗon, sakko ɓe moƴƴina kadi sifa ɗum ɗon, ɓe waɗa kamɓe kadi e innde goɗɗe goo, tawa ko goût wonɗoɗaa on wonoyiɗaa. Jooni goût wonɗo e Coca-Cola on, alaa e jus ji luttuɗi ɗin. Fii marugol ngol ngunndoo ɗon, e anaandu makko ko hari maa, ko lorrata maa, ko poson maa, ko ɗuma. Ko fii on ɗon ngu, yo marché on yo wonu e junngo maɓɓe awa. Laala haray ko ɗum woni ko faandaa ɗum. Allahul mustaan. Ani haray ɗen, ɓee ɗon jogi Laawol kisal ko laawol peewal.